ɓeni ko suttini accini addi haala ala ko tongi gueɗe si bontodirama ndaare fulɓe tv ko télévision mo annduɗa kala ko annduɗa pularno e mum hara himo toon waɗe subscribe joni fulɓe tv no weeli ha assalamu aleykum musidɓe daroɓe fulɓe tv min arani on hande kadi no woliren ɗon noon meɗen jokkodiri e président adama barrow his excellency mo annduɗa imo middi farmers and middi people to ko annduɗa hitande ɓe o waɗay ɗum e yewtudugol e remoɓe dargol caɗele mabɓe dargol honno wallirta ɓe yewta fi développement ɓantare leydi ndin ɗum noon min addanay o meeting feƴƴuɗo julangel on haray jokke men tan e ɗi programme ji amen ɗe men woni o yaltinande yetta noon caméraman on Ablaye Mballo mi yejjitani Samba Gueladio Mballo ha France mo annduɗa mo tammiti o TV mi yejjitani fansi amen ɗin jokkuɗo men surtout noon wallitiɓe men ha tawata men heeɓi spécial oto ko tawata ko ɗum ɗon naɓata men round hara meeting on fo men ƴettay ɗum woni Mohamed Mballo e nene Tarawale ɓe annduɗa kamɓe woni yeeso madame Sadio Mballo Barrow fans club haray me ta fansi ɗin fof fansi ɗin fof iɗon andi ɗon gonga ɓe so yi jama jokkuɗo on tun iɗon andi président Barrow golle makko ɗen ala e niwre fof no jalɓi yimɓe ɓen no yi ɓantare ko woni e wadde kon tugu waɗi ɓe yiɗimo Allah ɓeydu jaam saabu koye jaam tan ɗum wawi heƴude waɗamo jaam renamo aynamo dannamo masiboji yiletoɗi hakkude leydi kam développement mo anni naɓude leydi nin Allah timmina ɗum haram jarama ko jokkuɗen men ko min acci ɗon tan e meeting on julangel
waaw jërëjëf e gesagu alaikum kala wondo do mbina metro mbina kaca commence la bari lafta dalilo dolle tandila bego dalilo men fala fuɗɗude yewtere kono dalilu yewtere o min fala hollede wala ñin ko banko katama loi mina même constitution ote ay ñeeta mu ko banko president o sango sang anyanta ka banko le tama pour ka banko dingol moy be même fola même moy la hajote ali ala yerwa do ko je ñame bari fana la man sakunda e loi do ko min soto asasata ko min fala hollirde dalilu o yilagol leydi ndin deftere leydi ndin da walla deftere wonde nabude leydi Gambia ko holliri de hitande fof mawɗo leydi on no foti yilade leydi ndi hewta e ɓiɓɓe leydi ndi ko ɗum woni dalilu yilagol ngol o hollira enen ɗum ɗo so walatinna mbina be mo commence la bari sa fodi amulali e momo e wato le soto nin natalo e dala do e salon ko e la wato nyim bantale e nyanta e la kumo jende mais hollinen yewtoɓe ɓen mo kala ko watto jogi sa fuɗɗi yewtere a kanko si ari takkoma tan a foti andude wattuma on ko gasuɗo e ministre ñogoɗoni ala délégué e ɓeɗeɗaɗiɓe fof NPP executive on NPP executive uji ɗi mbeɓe control la o salminoɗon ko mañina falanna alkalol la o jarde jargaɗemen ni mbe kuñol non ko min yewnoɗo olleɗa mbe falan tentula bake mejayila ni o tambita je ɗum si yawti mbe président mba tentula mba jayila jaramawɗo leydi ni o jaramo waɗi monanam ala ɓe dow ko men nana URR jang o golle wulawaɗe yonaga mba tentula o kam bake mba jayila ɓe jarama ɗo ɓe monanama wala ɓe jeyali téléphone nga URR de abita ñaato ko wulande weɗetanamine kadi yeeɗe yonaga yeeso banko mol ko falanga afaya abonaka mawɗo yimɓe leydi ni kadi yanama jarama float men keda basse anata foje ka juube woy banko mol sewo baake ɓe koyɗo duwalay mba tentula mba jayla baake halidi ngalon ko ala tenturonin jayote ɓannoɗa because a intel URR a en ɗon mbi dulale to a en samba fo bito mba tentula o kam baake mba jayla sama fanan bekeyata jabando men naata janga datalata num womol de ma baake nadiyamoto siyala sa en lefta men fola walam yo awaɗan kolu alin a ñaali yelewe la juube men mbita kan duniya kono alin a fasalal juube mo ndel kala jang ibe diamu kensol folale nafatela you are la sinin anin gandela sinin de please excellence le bulu ala ya tele sindi ko kanko alla jodini la support men jokkamo ni o botaje ɗum si yawti alkalol ni sefolu jargaji ɗe sefuji ɗi alkalol kulundin bita kilinti jargaji hanke hande wona gotum bi alkajo sotole e hande onon heɓa joddi mbe ala tentula mbe ala jayla min jara allah min mana allah mbe a his excellency tentula hokka min jara mawɗo leydi ni dow ɗum a sefolu ene sefuji alkalolu jargaji ɗi mal kilila min nodda on ma foko almantare albanbankande o inni on halata wonde mo on tinnani alingantewol city kono haɓɓen keeci nga his excellency la agenda support ga hi excellency agenda makko wonanke politique kuti o wona fi politique aɗen ndemakane fo nga support a wallen ɗo ha mi waɗamo support alinga wuli URR nga ñaali yele bake nga kuli wonare ilme udditenjiti ame nga bula his excellency noma min joppa mawɗo leydi ndi makentel yele wona kanko mi waɗani de make kan ndiwul ni mamadi wulle mais biɓi amen ɓe taniraɓe amen ɓe wonde waɗande aɗa silol ɓel lokanjam e golleji laaɓi lopitanolu school olu loptaniji suuɗi jangguirɗi birijolu e salaji ɗi am katama o kawo président wona kanko rewata toon a alon tolle ko minen o waɗani ɗum URR kol yoran
adiyata me o kala mo wala amandiya me ko wala naka ibe his excellency la ba ko le koto ko hi excellency ley mako wonda baati ta fo no le tete ala sulol bayo kanko inata wata yow ha lawo ita fo le ta la dirijol tala inata yata jow ita fo le dungu ci dala school lo ala le ta yo bide ma yata jangugol ngadiya mo masha assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salmini gofono Samba Ba akoya gofono Samba Ba konto kay délégation mu fo ani ala délégation mu mebe salmini sefo kanuman sane nga sefo kanuman sane konto salmini sefo fuladu o saybo kulubali nga fuladu sefo konto mu saybe kulubali salmini jargaji jimaradi fo nga altalo mebe konto men be nataja e inde kanuman sane ani kanuman alde molbe salmini yesoɓe leydi saare leydi jimara fo nga musol be konto ani musol la ñaton kol ani jimaran mol mume be mi salmini yeso julangel o nga julangel fanan la ñaton kol be konto salmini regional chairman Alhaji Bubu Darame deputy mum o Adja Fatoumata Kano regional chairman ni la committee mume be katabula la nomalan ko Fatoumata Kano tengal konto mi salmini leydi council Fuladu Hadja Soma Diallo leydi council Fuladu Hadja Soma Diallo nge konto kay délégation muɗum o fof ani la délégation mume be salmini regional district chairman Alhaji Moro Kulubali Alhaji Moro Kulubali district chairman o salminima wor chairman jiɗi fo mi salmini wor chairman fuloɓe ngal konto salmini mobilisation jiɗi fo nan mobilisation mume ɓe ngal konto kala jadi garɗo rogor kala mi salmini ɗum inde mum e yettode mum alkalon men ɓe nata yangal ɓe konto mi salmini Sekou Mbalo sayndoro ngalaɓe kontodiro ɓe kafla ñona ka Sekou Mbalo konto nadum misiro kono hajjaratu kanute mi salmini Dusano oɗere mum Dusano nge konto mi salmina Habibullahi Diawo nge konto chairman Haji Kulle Camara alaɗo chairman Haji Kulle Camara tejam bari nga konton kontodiroɓe nge kaf ñona e natta yewtere joni mi salmini Oumar Cissé nge konton Sirifou Mbalo salminama Sirifou Mbalo nge konton salmini excellency président Adama Barrow excellency président Adama Barrow nge konton kay délégation muɗum o ini la délégation no mume be e ministre ji ɗi fen ani ministre mume be mi salmini daraniɓe ene damal tellal he ako mo membe do ko ke gan jata kende abundal ngal konto salmini daraniɓe en e gandal he momo me bo je londo bundal ngal konto mi salmini ministre mo agriculture e agriculture ministre Demba Sabali ngay konto mi salmini women's bureau ngay konto président Barrow golle ma moƴƴi ila do ko kende ata e rewɓe jimara na musol miɗen e ɓaawo Allah miɗen e ɓaawo ma ɓe ala koma bi mbe président Barrow koma sama you ardi fof andu you ardi belɓe koma président Barrow waɗi laabi yesilol ke waɗi lopiranji yaloptanol ke waɗi school ji ya karamugol ke walli rewɓe ya musol makoy koɓe président Barrow waɗi nagge ɓeyge président Barrow atamu ñiso menti men yalon ka fo ala ka ñisiri jamala susundi wurni ɓiɗɗo mum wurni ɓiɗɗo goɗɗo aya diŋo balundi aya wandi diŋo do fana balundi e wallaɗi rewɓe gadiŋaji aya musol makoy gadinol la addi boholji aya boholol di addi masiŋaji aya masiŋol di addi courant iya courant on nati président Barrow a jarama muna yuwaran kon muna alte bulodira président Barrow la ba fo mune ɓe keri président Barrow golle maɗa ɗe pillotta ila do konta ɓe continue la andi e maɗa moƴƴo ila ganni o kendo kam saka faw e dow rewɓe he ako surtout musol yiniye ɓe faabi ɗumen to dow ako ya musol bambu mbakele si Allah fu lamɗo non jaɓi ala sonta rewɓe ɓe kala musol fana 2026 si Allah fu lamɗo o jaɓi ala sonta o Barrow tan président Barrow lenon nam santo don ali bulodi o ɗum saabi ɗum amune o sabu golle muɗum nde ila do ko yu ardinaɓe yu ardin kol ko enen godi Barrow jelle tamu baroti
jimara naɓe jimarankol ko enen goodi ba e telle tan baroti oro baro woda barode pota min to URD oro baro jibina o wuruta min to e jimara oro jimara naɓe jooɗi jibarankol min to mi yetti Allah en elaɗo mum anani kiila tentu e dow laamu président Baro président Baro len massa funda koto ko ɗum wawni kam ɗo darade ha miɗo fenti miɗo haala ole yatinna fonno tajan naddiyamuga mi yetti président na Baro président Baro tentu no bere wona sey bake haade domandinte mi salmini national women mobilisation national women mobilisation hajaratu maymuna bande ngey konto mi salmini foma councilor amo hajja jara councilor membe hajja jara jagana ngey konto e délégation muɗum a ini la délégation mum e be Boubacar Diawara a salminama Boubacar Diawara ngey konto dole ngey konto bake mi jaari chef uji amen ɗi ngalla chefol fana benni mbara kay délégation mumen o andi ala délégation mum e be gila ñaɗe o mitin haala kabri ñimbitino fota ɓe jooɗaki ɓe daraki chefol manci iman tenku ko ɗum woni ɗon ko foti adu wole mbe kontonawo kam ombo golli ɗum jomalle o doku président Baro le o doku beke ko président Baro woni bambu rewɓe président Baro le musol bambu président Baro e tampinta debbo président Baro ma musu fatandi ni bankun kam ɗi yiɗi rewɓe aya musol kanu ɗi yiɗi cukaade Allah fatindi wolla mboɗi to jooma muñal adu abe président Baro mu muñala leti kono jooma teddungal adu kam wol bele buña min duwanima mbo e ɗum nge teddi o kam si ɗon yawti ni o tambita miɗen tami to bangal laabi nga silo dol fanan na ko soto ne keɓi hen caɗele seeɗa nga domandi soto je koleya sabu si debbo reedu mum dilli jemma ni muso konoɓe mamman kam woni he machine na nataraɓe masiŋole kam woni e oto na nataraɓe motole kono bam sare haltake ya sareto kente fola tuma men jottade kallu jandimɓe beddi bañi sotola ta ɗum ko cattele asa tara keta koleya kooti de min jaari Baro nga Baro ni mbara min duwanima ɓe ɗum duwala en fana e dow golle muɗum moƴƴe hen kennon ñin kam kono mbiɗa ñaagui ɗon boɗɗal ɓe daniro kela domandi e bangal ɗinɗaɓe ɓe silol dolla fannala assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bisono yi ata tani officiel la mission lela ko indi mi halna président on ko ɗum woni o yanimi akon sago président o yatinna an manje mi salmini président on e cabinet ministre ji ɓe ardi ɓen fof nga président o konto ani ministre men ɓenata mi salmini senior government officials ɗin nga gofono e konto ani officials on min men fana ɓeɓe jam ngebe konto mi salmini security service chiefs ji woni ɗo ɗin fof nga tankola bundal mume ɓe konto mi salmini gouverneur e député makko on gofono de ala nomalanko ngal konto mi salmini sefuji ɗiɗi e alkaloji ɗin fof arɓe ɗo ɓen sefu fulal ngel konto e alkalo men ɓe naka jam mi salmini NPP national executive regional executive constituency executive NPP la national committee ngal konto regional committee ngal konto district committee ngal konto mi salmini Adja Maymuna Balde women mobiliser e rewɓe fof nga Adja Maymuna konto women mobiliser musol ɓe la ñaton ko mi salmini député naka admin secretary Sidi Cissé nga Sidi Cissé konto ko menen gollidata ani antelɓe dow ko ke kam so ɗum yawti ni o tambita président Baro honorable Isa mo accinolan konguɗi seeɗa honorable Isa yakuma kan walla towabum domandi o wi mi halnama ɓe weltike jimanaɓe weltike fi ndiyam maɓɓe ɗan ɗaɗa arde Sare Bojo through the intervention of Dr. Sabali ako jimarankol ko nga foyen sewata yacciwo men nanti Sare Bojo Dr. Sabali agotani o buwo la fannale la jimarankol koye sewota wala ɓeyni ɓe jarama moƴƴa ɓe welti ko président Baroyne nimmanano kay sewota o wi so ɗum yawti ako ni o fanan tabbita o inni a addaniɓe hospital manque man kono na manque man jeymo ko jimara fo jeymo ako yalloftan banati yen manque man tante jimara ɓene tam ɓayde sa ari ɓe lantama on sare nde huuɗa ako te nina taje te nini gala e gona sade jomarila ko ɓe lantuma on no inneteɗa iɓe nini gala e to ko ɗum ɓe lannutuma iɓe nini ka kamare wayni ko jimara fo darnanda lopital aku yalondi jimara ɓene e
URL fo daran adu URL fo da bere tam bayti iwo basa simo ya kombo so nawni ni momo da base dalo tale ko mo na tari fula sasa ya muta mo ay rew do nyawndo abe jila de sa ya jararo to de awa ko loptan fo adu o loptan no bere tak bayni mi jarama ngol do sengo ko se ni mara wala president baro o wi sengo woto kadi ako tula kili fara meje o wi demba kunda labi den ako demba kunda la silor o ni hande kambe daadi ako safo en fara je fara ya kayo soto o ni safa la rewa lawol baba dem kadi ako ni la tay sinani boni nuwel ma fo wala yana passé safa la rewa demba kunda ni la to fara e so la passé la do demba kunda la to mo yakari passé fugo hande kala ko fala ko do be rewrata bi ni la tamla ni sino me be tamla jele te moto ma tampata ako ite patala fana o beni be jarama ngon don sengo kadi president baro di mara ko na dibide ko ise ni mara ko baro ka o ni jimana fo inni be jarama ako ngon don di sengo mara bele ko tamla ko o ni kono hay joni ako hani sayite e be andi ko iwata don gasata ako ngalon ne hawol te banna ko iwata don gasata ako aka bonda me na te banna je te ko yata don kadi hewata ando aka tata me na je fona te fara no wayni ko duwaw rek ako hani sayi no wayni ko duwaw aputa ko duwala be keka andi duwaw ko iwata don gasata duwa be ko kan me na te banna je ko yata don kadi andi hewata abe ta kan me na je te fara ko do honorable Isa Konte wi honorable Isa Jula Konte ko o wi be yewtidire mada fi Fems Wolf School film mabbe on ako ni yamutale fi manka makunda film mabbe on hela kunda ila filo be hela kunda pour wallabe hollu bayta Fems filo pour ise ma ko yedo filo fesla nyamena o ni use ni nyande wobe nodda be halna mo dum ako fondi kele de kumandi kan nuwolu ilo fulay o ni non be halna ma be nyaagi ma pour honno waldirtabe president baron be danina yemma ko maka illa filo yinna hela kunda hela kunda ko la filo be ni ko be hebi kala haray ko jarama be danina yemma ko ya defense president baro joni mi yaha base constituency sai na murun falo la banko kam base constituency base la kata fansa mawbe base wi base ko la ko be ni gila da no hajuma wadi no tiri ko fo satiri ako ko ni bela ko le ko metti yaano ko mayo wala mu kata bañito ndarda honno mayo ngon natiri ko der sare itata je wato mena wamo munta sate ko ada andi don ko ciosan yaje la ciosano ni te president fango wonde kono gila garda brichon gila gabriya brichon no dum wayru no seda o yan won ma ko le dum wayru no seda o meda dum wayru no seda ako o ya kolli no ke do mati kono gila dum ari dum inna dum adan arti kadi ako kabri inna ya kolli no ke ya wonya ni wamo dunta kono inda ma yaha iya ko bononda ko wali don kon iko foy fallata je tugum yajeje joya je jamede kanko digo yiti yi bononda no ite president baro fallata je yajeje le joya je jamede te ayiti e bonina ben ton kadi andu yaje le fona joya tinyaro me beje yafni ke be inda o yafoto ako ay tinyaro ke men bulu ibe yaw fona dani yafola inda lamu kadi ndara ko wadi hen iko masa kunda le jiwero kala no fonna fona be himbe base be wi base gol ko be ni hay sukul ya ko yada ton ko ndaro dabe iko hani ta je damma yata ita de tuwe dum ngan tan yoni be o damma ngay tabsile bayti mo okkima kaytal okkima botta so ni mo fala hirana mena da solo dila ya ko to dila na ko badum ko ya si ya si ma dila ba dile accura haaju makko foyi ndaro iro sono ko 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 mu me be mu na ko futata ni yaje tuwe so ni walla on anin non ko ni ko be fete la jom wobe la la ka koy bakela awa be holi be ni be jarama yemen fo wole o franco nga fo e imma so du yawti ni o tambita president baro mi halna base nabe sa ko base kon URR nabe kon president baro no wadi ko hay ko pati goto be da wadde president baro yam benke parti ndene mo ke o itti on karis mako wadi o sponsor students MPP bibe MPP ayala ko do bondi ayakaram to dinni won ba koy MPP di won bela benda bayti ndel mabbe janga men yalon ka ko ilani karo nene mabbe janga bamma be janga man
mankara ko ɓe tampi e nder pati on adu batade parti ni kono koye campagne o fof fiɓe maɓɓe ɓen bari tawi batata e dimol yille ko ɗum waɗi hannde président Barrow inni ɓaydo wata e liggey kono mi walla wi wonɓe jangga président Barrow ko bay atel tambide kara atel mankara mbal dimol ma ko le o yakara so ɓe jangi ɓe walla o janggo adu ni on kara tay ba atel ma ko le sama e so ɗum yawti président Barrow no tambida président Barrow e sukaɓe ɓen fondinkel ɓe inni wallaɓe kamɓe kadi e stadium maɓɓe on ikoy be la ima illanila ma koyrola yela stadium o ni dara pour ɓe waɗa o upgrade pour jël fana yalde fana ma ko yelo fayde ɓayde e GFF président o ari ɗo bari jefe la président o yaldi am tarja ko haali ko kono wonde ɗo wona gotum aya même fo ani lembe ne manke kili o inni use di basi ɗi wona waɗani unite ako botten ko la foni jël man kambe ɗum wona gonga ako manke to nyaati ko fii kaydi ɓe inni ɓe adduɓe e MOU mewi e kamɓe Serakunda is e Brikama ako ya kaydo dolo nati lemu kambe kaydo ti ɓe inni ɓe adduɓe mi yiyere as a sample pour mi wawde sign agreement o iko ya kaydo nati pour sample to GFF wawani yaltinde on kaydi kamɓe kam ɓe inni ɓe atta sign blindfolded jeedol mo kaydo nati ño jam fonna fonni gol koy to kaydo sayla bay mo kaydo dote so ko noon ɓe yaari wulli wala yatinay muta itaka président Barrow andira noon président Barrow salo o ñam hara men e ñaaguima hay joni ballal be danina makko yo président Barrow président Barrow mi last time addi parliament mi addima ɗon asan agenda debate ya agenda debate ya agenda debate nati je affaire o passeport jami ni passeport affaire o passeport ni passeport la ko so tawi passeport no dara $1,000 natal passeport do dara wulitina ɓiɓɓe URR no yoɓa almost 3,000 or 4,000 for passport ko wulinani wulini dum jola passeport la ko ɓe heɓa passeport pour ya passeport so ɓe yoɓi pass ɓe yehi combo ni ya passeport no nata ko ɓe yoɓi pass ɓe arti ya passeport no nata a soodi ñametema yela to mo sa hara ɗum seeri ha a satare ko leka ko ɓe ñaagui président Barrow président Barrow be danina yo waɗa men decentralised passport ara URR passeport yakada ka yora banko sara soɓe immike ɓe yawi waɗa passport e balɗe sa yehi Banjul pour heɓa passeport ɗon no heewi ha ƴette wanmon ɗo heɓa passeport so ha meɗe ñaagui président Barrow Salmina government spokesman Ibrahima Sankare mbiɗo salmina permanent secretary ji gonɗi ɗo deputy permanent secretary ji gonɗi ɗo fof wamana secretary fente naɓiɗan ministre koyal ɓe kordon mamadou koma managing director general gonɗi ɗo fof mbiɗo salmina ɗi director général ayal ɓe kordon mbiɗo salmina sefeli gonɗi ɗo ɗi sefol konɗo men wiɗan mbiɗo salmina neɗɗo am kadi man sane chef o tawaka kono noon mbo jari salminede ko neɗɗo moƴƴo jiɗɗo Adama Barrow noon ako chef o kadi man sane a mammade bala ya konɗon anda ya jale fanan ko a jalede konɗollirola mbiɗo salmina Alaji Boubou kankone ko neɗɗo meɗen mboɗo nder mbolo he ko ɓanndu ndu waɗi tiiɗa no feewi Alaji Boubou konɗon aɓe ka fof kono jayam ɗo anata lolulamen a yiɗe faale mbiɗo salmina sehilaɓe Adama Barrow e musidal maɓɓe cukkuɗo e makko ngari donti e meɗen o kafu e ɗe golle
ko Sénégal ko fete natra maɓe ɓe jan aya ɓe konton min no nagani min leftanala mbiɗo salmina kala mo gandama Allah addumami o kafo ministre ko fewten mi ala kiɗitena maɗo lañin yewto jam bi aye konton mbiɗo salmina presse mo ay presse konton mbiɗo salmina jaliɓe ay jalol konton allude hay goto mi accani hen aɗi kelin ala tutoma simi ari jimara noon ako nanaɗo jimara banko kan miijo am woɗɗat no fewi surtout simi ari julal ngel ako sago nanata julal ngel mbiɗo dañi histoire seeɗa ako a histoire o ɗo manninɗo ɗo mo jinmi haal aɗa tannen pola nde ko mbanmi pati 1996 ako ɓe patiolo 1996 yimɓe jimara ɓe tawano darinoɓe he am no fewi no wona seeɗa ako jimarankol ɗo lota feere baɓe ɗe ani ɗo manninɗe bammu mamma kande giya kande ako a baba mama kande bama diya kande mbiteɗo mamadou diamanka ñolu mbiteɗo handem kande haɓe kande ñolu e woɗɓe ɓe maayi an dolɓi ɗe wol alayol min yewtoya kono ɓe gollani kam bari e dow ko ka e jimara banko ka won noon gorko goto ako kekili moƴƴo Allah allah mo keɗeɗa nde ko woni ciamanam julal ngel ɗo akada ala ciyamano to julal ngel jam mbiteɗo balamba e kanata e balamba o kawira o adama baro ako alama baro e abadimo lem min nani o sellani ayamoy ko mankenneya ɗum haadi mo ar janggo subaka si Allah jaaɓi mi arat ƴewde mo galle makko ako latinnamanna ɓaɓe ala soso sama somanda aɓe futalala kordatonole e ɗimmite o men kan nder julal ngel ɗo ako julal ngel kono jam simi ari ɗo nanato jam ma min miijoto alaji koyta faye mira alaji koytala ɗon mi miijo alaji Moussa Ndiaye faye mira alhaji Moussa Ndiayla jimaranaɓe fof ɓe gandi wonder simi ari julal ngel jimakol ɓe alon natenaɗo julal ngel jam ko julal ngel mbalanmi ɗo akela julal ngel janne suudu alaji koyta ndeddi makko o jonita kam mi wala ɗo ay kontira bugo ko julal ngel jam te alaji koyta ko babira way am te alay konte mo a faale jadata karola o hula hay hunde o ƴemƴaki hen abuka silala adu amman bara fenfenna kono simi ari tan o yita cuucaɓe suudu makko o weeɗa kam nanaɗa doron akala mole ciga haaliya hoɓɓe makko ɓe am fof jippo galle makko ako lundawol be taji ala kordale ko nden noon on si ardima mi tawi ɗo ne wonata o daraja mi salminat ɓesgu makko kala ko jiya e makko fenfe nana mbaɗini banamo sinota be korɗo alaji Moussa Ndiaye alaji Moussa Ndiaye o hormantejo am o fanamma kuƴƴeñulede aɓaɗimulen Allah wanno o yiɗi kam jinmomi allah yaake aya kano Moussa Ndiaye kona ya kano tawi mo jogui diine celluɗe ken noon tawi mo sellini diine makko adu allah ya ɗo wato ala dinoɓe bamɓandine famam hano o maayi fafata ɓe wulinoɗo ko balamba noon balamba en mo duwanmo cellal a duwata yata kende ala 1996 1996 kanko wonno ejinam ɗo a telem wala ejentoti jam o yeehi base kata base o haɓa haaɓe pusi yiɗoɓe makko e kibaram min a kero keƴe foya ñaate ala foola ñande ɓe kontata carte ɗe base lumeɓe kartol kontila base ɗum miijita ɗum ha no Allah waɗiri foof fo a ko tawde o yaala ko alay ko walla ñawaña alaji neɗɗo men Mr Juwara kansul Juwara Gacc ako kansul Juwara Gacc mi salminimo kanko e hoore makko aya konton anade fawko mo o golli golle ɗe moƴƴe he o kafuɗo ay do ko keɗeɗa keɗitta fofo jam kanko e Baniko Sissoko ani aji Baniko Sissoko e Mouhamadou Seyla Mouhamadou Jimma Mouhamadou Gambi Sara ani Mouhamadou a terima Mouhamadou Gambi Sara ko yimɓe adama noon celluɓe tiɗɓe noon e golle adama he adama la mo kendolu mo bambandi mbaɗide adama fe ɗuɓe ɗo koola min calminiɓe foof ay be konton hande noon haala ka juttaɗo seeɗa ministre approprié ala ko moto jam kala baake on yiiɗo monde balɗe ɗe fiyata aɗe monde balɗe je jam mais ala tomo beltoɗen on ganda histoire monde balɗe he adama alma histoire moye mom adama barola poto nde adama dariɗo élection député biri adama lotoda e député yaala ko monde balɗe wonno jalijo makko mo jaɓandelo mala jali a jaloto o gañaki ama gañi kono monde meeɗamo jamfade bari monde nene ma jamfa balde mo wondi e makko ha ñalande hano aw Allah waɗimo président anaɓe ñoɓumi tata ko alay ɗinomi tam e hande adama e monde wirtima jaliyaji bi adama ni mode e
tema jariani fe ko kuni dala ko kendo da be te horma mawdo e jikke mawde woni hakkunde man hormoni jiko ite amira nyana abe monde ni president Barrow tema so memminima tan de dillat na makta don akadi jale kono ni no njanko debbo jibdo o joni de mais le kilo la de say mais le kilo la say njanko ñaako manjang wayi am ni ako ñaako manjang anate si ñaako dilli rek wala ko dilli am mais ñaako manjang jiida tan ministre ko fenne kadi yaade tamambala den non hakkunde adama ko don wayi odo adama abande monne o nyaale won ko jinmon ni harane adama seeda ala dammen ko la president Barrow de makki do yam wandu microphone o jannaade microphone bulala neddo ako hadama de hana jibine e dulare tayde gandama e si wululato sato e melo jibine da dulare yimbe be jawo mata be gandama e si wululato ila wulula molu e si doya muneka sabu ay antara e donne Allah wadata neddo mum no yidiri ni wali fenon ala nabita mula dakra nyama keke wonyala nelaado Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako kira sallallahu alaihi wasallam nde o jibina makka bila wuluta makka naabe calino mo kabimo ha o dayi o yimmi makka o yahi madina makka ko man la bara ya kele babo da makka awuda ida da madina ko nde Allah holliri ko o woni ko bado be ay tandi ay ada megam kambe jahani mo ngartiri mo makka ko le tata no ma madina ya nati makka adama non do jangi do alama ajan akaranta ja nde o jangi do be akaranta ja be wonduno do abe jam be ganda e malo Allah wadi mo ko wala tamo ko ala ya ke atu ala tamen kala atu ko be calino ko e makko e bammen atu ta Allah mo mofti ko buri dum makko ala e be mabo men wala tawda siata babudo dibite ha o gañaki dibite ya manga yemen o accami amabula o dari president lebbi tati kal saba akanye da president dum ko bawli Allah tan wayi dum ako Allah subhanahu wa ta'ala la do ko damal sokelo jinni onon jimaran naabe ako jimaran ko ngandon Allah yidi mon biddo mo leydi fof nani he aduna ali yalo ne ko Allah ya alli mo kadule ay tandi dunia be o albi cido laamu wongu do duubi no gasidi ngu wari do yimbe ngu wadi kala ko wona sokki yimbe kaso duubi lebbi tati minen min goni hen duubi no gasidi min gitta lebbi tati aada bingel mon onon jimaran naabe ari itti do ngul laamu ministre ko to ni man sa ni jam sanji mu wanni be do sanji tanni be e atati mo jimaran ko e agota ti man sa ni mula kan saba apka da president dum ko dokki Allah o ala barako na la kito le ti ala doko toujours ko mbiyen mon mi ko wato wata kamen ko do yite mo Allah hubbi nder maayo ako ala dimbane mala bajiyo kan si a wi a ñifiran mo ndiyam ne to ko be da jiyo le ni nay bole faala tampare arani mum ako moro do ko le burje nde non onon jibaran naabe onon jibaran ko onon julangel naabe jibara fof julangel ko jibara be URR fof URR be nange bingel mon ala dimuta e bamba nange mo ala muta Allah addimo ala naati pour ko gollata ko golla dum abe mendo kula adama dum le ayato nyande o pari he golle makko fof na e bandi ala do ko la wato wat wodi motobe non be ngara medika je ko je kana be ngara be jiba kakilaji mon isira ko ni la dunya bejin ko no gande wonde no bibbe Gambia ji ko adama golli ko bari tonya Gambia jumli ya jele president Barrow e men do ko nyimbanko gila min immi bere wulita mi ya jambi do kuran amandulaje kuran mamalada gila min immi bere wulita mi ya jambi do ndiyam amandulaje men ko jiyo gila min immi min mi nanani jambi do ndiyam mi nana jambi do kuran amma moy men gondel man kuran sodo manji sodo dum non gande development wadma e Gambia o do tonya ako angelo government development tanya to yiriwo o sodo le Gambia kono be Baro la tilo na do ko kamani banko ka onon joni be cukuron social media don binda ko weli mon don kala ko weli mon aga ten social media alba sa de media dali alba sa la media dali son punti ndar don Gambia o ganda Gambia weccima hande na le Gambia ni Gambia do tawlo balo nako Gambia bi apalindal en gala isas ma esan sodo en gala jama
man Diamond Soto en ngala kange man Sani Soto ko dañɗen ko yimɓe leydi ndentuɓe anniya dañi gardiɗo parɗo liggo leydi yimɓe fof nanganimo ɓe liggo leydi ndi bar ministre ko ñamen Soto banko mo gadangani hakkilindi ngani o seneyata ila tane kafu ñoma nga président ma koy président me lafita banko e ta ñaato anala cabinet ministre wala be gambia ko na do be tambala ñaato sinno wonano yidde gollu e wawde gollu anniyade gollu en kebta o kebɗen ko wallahi akoni ñaata mol mage ngani hakkilindi e pare da kana ka do ko ke nde ñaato so jimmi noon ala tane to yam libde kod haalam ka mi toro yimɓe gambia hunde wotere ala kumo ala gambia de mo jani la kukile the peace and stability of this country peace and stability of this country ko ɗum tan wawi men wallu jahen yeeso keɓen jaam tam maare sin tambano ñim banko gila min immi e laawol he bere wondani simoka gila min immi bere wulda hay goto na jennaɗo ɗo walla ƴattaɗo ɗo hay goto ƴattaka ma moye mo nani ma moye mo kajafi sako moye mo turobo nobody was abused, insulted. Nobody, since we started, nobody has spoken anything against any single individual. Nobody. Moma motoni, moni moma kele, moma kuja ke mola, baby taka kaira ani kaira. Dum ko dum Adama Barrow yamiri yimbe. President Barrow e moni yamari wolela. Sibe immi manon. Ne moni nanon. Ko démocratie. Démocratie. Yobe mbat campagne. Nge campagne. Yobe mbat ko kala ko ngandama luwa dum yamiri be. Luwa e yamar me na yobe. Ko no mbido be toro. Mol dani la wonna. Wota be ƴatto yimbe. Kana mo nani. Wota be jennu yimbe. Kana mo kadafi. Wota be gaddu hala jiburu leydi. Kana diamo naati min sinna banko ja. Yobe mbat campagne mabbe leydi men ni wala kala mo Allah doy tan ban leydi mali. Alila boy. Alhamdulillah rabbil alamin. Ala boy bala. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin adaba. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Miɗo ñaagi julagel naaɓe Akko aɓe julal aɓe danila. miɗo andi ɓe fof ɓe keɓe jikke wondema ko sarankulle kalan ɗo Jidde o jigi soto jan fewɓe malla sankulolle a jikko timmal. kono mi ñaagiɓe ɓe jaafo kam mi haala ɗo pular Akko aɓe sankullol danila e yampama e diyamu fula kawato jam. yuwardi ko fullo e ceɗɗo e sarankulle Akko yuwardi fulole mo mandin ko sankullo. lammoye mi haali toon sarankulleje Lammoy a sankulle kamala foje. ɗo ko pular karlami ɗo Akko julangene jan aɓe fula kamala fula jam. janngo somi yehi dasila mi haala ceɗɗe Samanaɗo dasila amin ay mame jaka woko. min komi yuardinajo tigi Akkono yuwardi ko famole tigi me alon ko be erolon ne be asere. miɗo salmina gouverneur miɗo salmina député miɗo salmina chef Aɓe gouverneur kondonna, aɓe députeur kondonna, aɓe chefol kondonna. miɗo salmina almami saare e jarga saare nde Aɓe alkalo kondonna, aɓe almamoɓe sadio. miɗo salmina mawɓe saare ɓe fof miɗo salmina debbo e gorko julangel naajo Ako julangene alfa ferfendiɗan aye konton, aɓe momonde ɓe julangel sadio kono aye konton. kala tawaɗo e o mitin ɗo miɗo salmina fof Fewɓe naɗo e naɗo jigni ɗo jam kono aye konton. miɗo salmina base miɗo salmina jimaranaɓe Aɓe basenkol kondonna, aɓe jimarankol kondonna. délégation ammo ministre ɓe e liggotoɓe laamu ngu Akola délégation amin ministre min ɓe dow kola Matakunda. miɗo salmina ɓe fof Aye be konton. teeriɓe amme musidɓe am ɗowtuɓe kam miɗo salmina ɓe fof A peerol na baɗiwol men ɓe sisi jan aye be konton. si mi wimi contat mi waɗat mistake ɓaydi musidɓe am no keewi ɗo teeriɓe am no keewi ɗo Akona kaɗa kontira asi mistake ɓayɗa baɗiwol ɓe siyari jan a teeri ma kaɗantol ɓe siyari jan. kono neɗɗo goto on mi wawata ɗum yejjidde ko on woni regional chairman Boubou Dramé Ako mo kili wala regional chairman te wala malaji Boubou Dramé. miɗo salmima o kanko e exécutif makko of miɗo salmina ɓe Akay Boubou Dramé konton anala executive baɓe. national exécutif koye délégation am oɓe tawa miɗo salmina e fof National secretary mandala jambara e konton. hande noon miɗe welti abete hande Ako toña président kaɓe kontane ne bi. ɓayde mitin gonɗen ɗo o hande Añin meeting ay men jabbi. eɓe goni e saare nde gandanɗa ko ɗon jibinami ko ɗon mawnumi
ada ngake sato mento awulu tajanne amen tajanne kala kemme aduna ko do kemmi dum ay pepe so dunia kono mi wawata hebde hay hunde aduna ko buri nde sare ada man place ko dunia kono men tan do sato ko dum wari gilabe mbi mitingaji di middi people to wala julangel middi people to ko min tigi subi julangel mbi mi gilangon mi president meda yaade julangel ate pawle dan tombo agade mi nyonga julangel kele be aduna non fisir walle ya mojani ako dunia fisir walle ya mambedea be mbi fisir walle ya ko tawnteya fisir walle man ni ko tawnteya sa yimbi mi non ni ada yopo nde dabanno mi laamu 2016 wati ma de masa fundani ni na 2016 nde ngarno mi campagne e UDP bila adala campagne la UDP ne men gimmi e lawol ibu tasiroka kala do en jotti wobe mbiya ko do woni amen itabe dawla isabe janna mu ya wobe mbiya ko do woni men do sabe janna mu ya ko non men kontri ha men jotti jimara continue do wona le do don jimara banko ta mitin amen o ko julangel ba mitin mu ya ko julangel dan ko non men jotti julangel bri bi interne julangel fof andu wonde president ndaro yotti masare mo o be ala ko be lambaro ko sabe ko dalbulo o nyande jotti mi julangel bri bi do julangel hay muyno be ngarma e mitin am o nyande la hadi mum no la mu nyala be ala ko lambaro ko julangel sikor ndu mo nyaada no yo o nyande ani sikor ndu silo ka wolu be mbi laabane pour mi jippo e sare o nyande mi jippare ko e nder mo do e gonnomi e ka ko na dara ma de o mendi be dum ni o mendi da aman ko e di sa do da wolu ma ni no ja hakke ko njiji njabbami hakke teddugo ko gokkami do hakke support mo gokkami hakke jikki ko kolli ko nyande bari buya bedundiro taranga ya mutanyame ya bedunyame ama sabula aw julangal lawe ko ron jeygo lamu odo julangal ni ko ro atete lamu ni mata kullati kala bado hen goddum ko ron be ballatani julangal dan bare ko buke julangal dali je jimara nawe ko ron jey lamu ngu jimara ko ro atete dali kodi URD nawe ko ron jey lamu ngu URD atete dali masa kullati sayi mi wi non ya da yofo ko neddo goto wawto wonde president leydi banko be mo kirin ala ka wala to ko ay ke president dum non ko mawo e waye sare ko mawo e waye tunduma ko e waye leydi faayo sado to faayo tundo to faayo banko min non Allah wari ko manka man kunda ngiw mi jimara ngiw mi yor leydi base bay ala taake ate ko manka man kundane base banko ka jiba dum non ko Allah ñaawi dum don ala le kindi na wala Allah wadani on teddungal ngal ngannanda ala e punya kani bajum base banko teddungal ngal ngannanda ngal weebani hebde punya me ala ko so do mandi ala do de kono Allah wadani en ngal teddungal bal ala yo punya kani e janyu ala si tawi wonde ma president sa woni president ko duubi sappo mbatta ni ala president be sanji tan kala si wayno leydi wo leydi ko duubi sappo wota e president ya ni ala ko banko sanji tan leyɗele 50 woni e Gambia le masaba usla tam saba ani saba allula ni saba wala Gambia si tawi ko non yaari nada ka tawo nyaale si president ya iwi jimara do ni president ya do jimara di foti on bande duubi temedde joyi duubi nogas o ko president ya du sanji kene ani sanji mo sanji kene lulu ani sanji mo sanji kene lulu ani sanji mo dum don mi sikkani tawar enen do mam atama mena o sinjo darajalle ta enen jehi do yi asadu an do dada lena nden nangen ha tiida o do no tay bambam ko laamu men wona dum no nangan no wobbe do e laamu men yottade en na muda nanna ma kunda to ko do jalle do ko man taade sila bayri wonbe gonno do jimara nabe en malanobe support bay men be ngiyan timagal goli e support le basen nabe de wadannobe support basen goli e support joni si affaire o yehi ha yottima mawdon joni na ba sila babu na le ko dum heddi kadi mo do de ko de wala support le sibe nelima e nelado ni kira a hawri e Allah idi asara benda mi suka rutoto kontinta kadi labe ya ko continue ko de sabu sa yidi e nelado ko Allah o yaata kam bay ni ala benda do wani kira jaabi da ala le on bawata hebde place burdo president ate bala solla men da da ya kala non ko gannaɗa on keɓano e laamuji jawriɗi fof on keɓaɗo e laamu président Barrow ako pende mi alon ko alma so ni
man sakunda sabo kono wal basut la president baro la man sakunda woɓɓe ganda kam kono ono gandi kam woɓɓe ganda kam kono ono gandi kam modu maɗo mbarato yalo ayde min ko ɗo mi jibina bara awu be janne ko ɗo mi mawni amen be janne oɗon gandi kam adi yalo no jomala ko waɗi min mi haalanta on ko modi président baro onon gandi ɗum ade den bolade ka bo president ma dal yalo kono ngol lawol ngol men gimmingol balde siroɓe wurital wayno ko middi people to ko men jaltat constitution o wi président ko ma yalta hitano o yitan lawol gotol bayi constitution o ya sembodi président la sawo san enen ga fundina ala banko tama siñakile wara o haalda e yimɓe leydi ndi asinani banko dimuni kacca yimɓe leydi ndi ko jogii haajuji maɓɓe ɗum ɗon ɓe kalnamo banko dimul haajol men ɓe ɓuri sa faye a yanne windoɓe keɓere ɗo ɓe mbindat kala ko kalɗon mooli mi ya safela keɓe aɗe fembe koye ka safela si men duttima office mi fuɗuɗo mi wuda office min laala ko hoɗum woni haajuji moɗon ko hoɗum ɓe mbawi hen wadde e kala juuɓele munema allah haajol fi aɗe munne safe ɓaydi leydi ko dépense yarata ɓari banko ka tama dépense o ɗum dépense ji noon ko ma feere waɗe kalsi heeɓo ɗum wawa wadde o dépense o ko feeroyeke ko ɗo e soto o dépense o eke kono ka woni président banni geɗa président ji ganda ko yimɓe ɓe mbaɗima président yaalo ko molleke président si ɓe gaɗima président ni eke président ji ko ɓen goni patron maɗa ko ɓen goni boss ma ko ɓen gokkima ligge ako wolle muyla patron ji wolle muyla boss ji wolle muyla femɓe ko ɗum waɗi min miɗe jaɓi on boss ya miɗe jaɓi wono woni patron on ko ɗum waɗi mbiɗe ari on hettade wolanna ay gandi ko atelle mala patron ji atelle mala boss ji kala ko mbiɗon noon min ko ɗum mbaɗanni ate malla dow kulalde naɗe nen faɓole kala jemma ñalawma haysi miɗo ɗano ko onon mi hoydata suudonin tilo amannaɓe sinola ka simo atellela kala hajoja kono mi ari ɗo mi yimɓe ñagaki ko heewi anata tan ayaade e mandaniyoɓe men ɗum holliri wondema golle ɗi mbaɗa e leydi he oya tinna ko dow ko kesede banko ka kono hay joni min si miɗo yaada e sila fannaji kewɗi barnaje ɓe ga aɗen sila fande jamale kata sila fanna goto o toon sila fanda kilimɓe ɗe miɗa andi hande jargo julagel o hokka kam gaari hande e awele julagel gole nin soodi mi wiyamo wondene kala goto miɗo ardi e sila fanda ani sila fande o naata manka man kunda julagel baratenda mi waɗa ɗum godoro inchallah manka man kunda bara kunda julagel ɓe jeeɗa ɗum baro ɗum woni e programme am o mala programme ole di laabi ɗi garan mi liggaɗi ɗi a sirel men ɓe ɗo kuujam mi natini manka man kunda julagel baratenda aya ɗumde julangel e manka man kunda baratenda ɓayde ɗo e min mi wonde président jannayke président de président Diawara e président Jammeh président Diawara ne président Jammeh kamɓe ko laabi mawɗi ɗi redde puɗɗoro liggade sila balle damo gake dow Transgambia ligga ha yetti base haaɗi ɗon Transgambia dow koɗa ko base ɗanta de min ɗammi ɗum continue mi nammi ha koyna ate a continue fof koyna kelle aɗa ɓuuro ate ɗo dow ko North Bank ɓe liggi ha dande mayo makati ya sambale fo mbaɗala makati min ɗammi lamin koto Passamas yeehi ha Passamas président mbaroya cikaƴeta sambala ɓe koto Passamas timminomi haɗo Gambia haaɗi to fo Gambia ɗantata kono gila ɓe goni président ha ɓe gimmi laabi nder ɓe meeɗa ɗum gollude Gambia ɗo piɗigel sina fo e ɓotaƴe ɗo inene man siloɗeɗa men simol nafa laabi nder ɗi ko président Barrow gollata ɗen laabi ndi président mbarole kawo silol dow ko mooli kono waɗi mi golli Saba Sandial Saba Sandial ɗo mi golli Lowa Salum Oɓo Salum ɗo ko mi golli nder Basse ay Basse ɗo mi golli Kelen Road ko ɗum golleji ko ɗin golleji continammi ni ko ceeɗe fof jiyodira fof wona hunde wotere ako kadɗo ko kele ñama kunda o kunda jo ko keƴe koynani ka ɗon a ɓurunoɓe jeeya ɓe min noon ko golle rek addi kam nder Gambia président Barrow ko meya naati jang oɗomo dow goto Amadou Ba haali lebbi tati mi heeɓi laamu e Gambia ako Amadou Ba be président de ba Sénégal min on tigi mi wi wondema Allah ko dalila waɗi ha gadduɗa président Barrow ala ko e président Barrow naati ɓuuro dow goto on dalila no inchallah mi timmina ɗum ha mo timma akone ala sonde inchallahu abo timmade saabu mi wino yimɓeɓe mi okkan leydi ndi foof courant wala ko bankoɓe ɓe courant ɗin Allah joni hay saare bambaɗa mo joni o heeɓi courant mi sikku ɗe o ƴettima toon joni o wi saare bambaɗo la saare ɓe courant soto gila gimmimiɗe hay goto ñagaki kam courant bila wulta moma ñinin ka courant ola nde kalmi ɗum noon ɓe mbi président Barrow joni ɗowɗi nanguimo joni aɗa bida yo koye kolata dow kuuɗaɗo kubaken jawn ɗey worre tourni
e kuma jama be gamantra fakku kono joni ɓe andi wonde ma président Barrow ko haalanno mi hona lon ko sa président Barrow en men ko ya lon nenda sa keno min komi gollawo hona mi leɓowo ate mo do kulare de manke tiyamulati ko golle ngoni gonga leɓo ala ko wawi ma wallude do ko wole mo toñaati tiyamu kensan manna basude kala mo jiiɗa mbiya o ko kaalowo mawɗo wona liggoroɗo mawɗo wonta yaade momoyni mo jiyamula basaɓe ko do kula kono waɗi minen min kalta ko heewi kono minen paala liggade ko heewi tel magaɓe kuma jama bona ɓaɗe refta e dow kudamake ko liggeɗe ko ɗen keɓana en nafa to ko wole nafa so to bankone mbaggudemuɗe mi wiya jimara naaɓe abo jimarankoɗe sa yimi fuɗɗima golle ɗe dulaji goɗɗi mi yaƴa pro dula dolto joni miɗo watindiro jimara alaɓanɗe jimara ɓayri o ka onon gokkama laano o gokkama teddungal président ɗi allah e ɓuñaɗi allah si min gollani woɓɓe ko ɗum ɓuuri onon muñon ha wattu oɗon yona albatunga ɗo koke joni aɗe muñani paretan hanaali kam joni wattu mon yoni sa e wato siida inchallah mi gollat ɗo kadi ha gando wonde président Barrow golli inchallah aɓe ɗo kokele ɗam mbaɗe allah ko président Barrow e ɗo kokele kono mi weltima jimaranaɓe adi solata on kolliri musidal aɗe mbaɗi yayi tandi onon fof o jalti o gari o jaɓɓimama kam ɓe fuɗɗitani ya ɓiɗum min mbiɗa andi on gari on garani ko hunde wonde e hakkille moɗon ko ɓiɗɗo moɗon alnaga almanta kokkilole ɓalto mbiɗa andi on duttorta ɓawa ko yeeso rek jaata o duttorta ɓawa mbiɗa andi koma ñaato ɗon ɗon wonani kam weltare wonani kam teddugal kadi ale jusulayi taala ale ɓuñayi taala ale tomɓeyi taala mi jaari julagel naaɓe al nimbara mi jaari jimara naaɓe fof ɓe nangi ha tiiɗi ɓe fof ɓe nangi ha tiiɗi ɓe amadole fama makka mo fof waɗi hen kalis muɗum ɓe ala ko ɗum keɗi kono teeri am no ɗo wala teeri ma ɓiɗam ngo gollidanmi aɗum nen ka dow koke musidɗo am abaɗi dusano dusano ko jimaranajo jimaran golen mi hollamo wondema aɓay hedla to mi addanimo sila fanda kanko kadi ay sila fanda wonati ayda mi addanimo l'hôpital koro julakunda ay loɓitan wonati ala saɗoɗa wulutadame koro on kadi joni golle ɗe gara fuɗɗade o dayo ɗo ko aɗo saɗe damata mi salmini leydi ndi foof ay ɗankoɓe kon ɗon ba kawsu jangana waɗi ɗo téléphone joni o yi hakkille makko e o mitin ba kawse telmoɓe janga hakkiloɓe jan miɗo salminamo e oɗo mitin aya kon ton aya jayni salmi jimara naɓe salmini yuwa base naɓe ay jimara konta yuwallar konta ɓe kon ɗo janggo noon ko dasilami sini ɗum dasirame ɗum kala jiɗɗo hettade haalaji ɗi foof kalteɗi min coka mitin aji ɗi URR min ɓeɗamita ɓe moyla URR kono gara dasilami ina da sasilami min kala foof min coka mitin aji président gomba ɓe kola jeelo assalamu aleykum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɓenni ko suttini accini addi haala ala ko tongi guere si bontodirama ndaare fulɓe tv ko télévision mo annduɗa kala ko annduɗa pularno e mum harayimo toon waɗe subscribe joni fulɓe tv no weeli ha